Sokaki. Anda sokado. Kondo wae. Kondo jana. Oi jam. Lalaga. Dai jam. Jam tu. Mer sera. Alhamdulillah. Na famia. Marsude. Kodile. Wah. Aya yata kuni tumarata. Sitaona goɗɗo ko miiji fof ko niwa anayno ɗiɗo balɗe fof hakkille an noyama Anoddalla da jooɗi ɗo tum jakade honno waɗa humpitade sapa alhamdulillah ɗonna ɓe jam kade moon moye jam ɓe naftoɗira umi jam nalaga jam tun nala toon ko welo jano attira ha si welo tawti ko komi taw ɗima ɗo kadi aray ko alhamdulillah rabbil alamin ɓayɗe innay si goɗɗo miijike hunde ha Allah hulan ɗo newnanima mo ngala ka awa miɗo arani ahade min de andi min hunde fi hakkunde kadi e suudu ko ndu waɗi hajja koni jam ha weltade miɗo welti ka wota maako ay ɗum e wallidira few eyo hey min ko min ɓuruma weltade hande ɓaymi yi Souleymana mam o berge naaki o feetintini fiiji o o wi'i tun ko ma o siɗɗo am mi ala ɗanade joni noon himo wembiɓe du mi ala heɓto hay kam ñaami nene yahanelanka kadi nene yahanelanka kadi min ni wota maako ɗum ko anjin ay ko ɓiɗɗon siɗɗo ay ko honɗum waɗi hajja ay foy soɓe iye ko ɗum ɗon do addilanga mi adorama ɓayɗa andi min addi ko ɗum addi ene a fottalo Mansour nene e debbo weddi jammo hoɗɗuɗo dane jomum hoɓɓoyduɗen ɗo pay ko won kulleɗe ko hey min mi haynike ɓe kono hayni anditani hakke komi hawjani hewtugolde kene ɓe ari ɗuragolmo ha ɓe waɗi ɗon ko moƴƴi addi senden ko ɓe atti ko andi ko a bonɗo eyi addu yaltin adi accuto fijira jaka de aw amin min alɓe ɗum ɗum waɗi yiɓe ari wo ko yiɓe faalaji o ma jombude hey kam ɓe yaltu ɗo tun noddi bobango ɓayde andi ko bobo e nene mum min noon hino ananin min ɓe faala jombude kadi ka ɓiɗɗo mo heɓoytago kewɗa andi accu fiyala da lamɓi tan nani kisanan gondiren ɗo biwa gasi wiɗa ko kade ɓe faala jombude kono noon ko wo ko honɗum no waɗi min simi woranma ɗum koto a nani ɗo ɗum nokku goo sikkami ɗo okkudeɓe ma sikkami ɗen ahodi ma sikkami ɗen haldidi hala koko min miijami yaalami joom a juuɗe ɓe joom a koyɗe mi anda hey hajja hiɗen andidiri enen rewɓe ɓen hiɗen andidiri mumma suuka on hatta si a fijiri fi ɗum koye pay koye ittitete hani si a fijiri fi ɗum kuddi ruyayndi ndi wonɗa ɗaɓɓude ɗen e nder famille on aray ko ande woye ko honɗum wernanɗa ɓe ari ɓe naati ɓe tawila winata hayɓe jooɗo hey kam yangoɗal ngal wota hayta nunnanɓe mi andinta tun hunde wotere nana ɗum ka nder ka naada ɗum ka hoore ma ɗo needi jattaje ene yaako koy needi jattaje kadi on ɗum ko min jeeymi mi yeddali mi haalanama ɗum min sa ibolima ko ta nani ɗo nokku awa hay a haalanali lam wota ɓe teppitoro si tawi ko fii ɗum a nani wota ƴawna safe wota waɗu sa mi waɗa crise ka salon maɗa anɗa suusi reedo an noon ɗa suusi reedo honto kota honto moodima ɓe waali yomi nodduɓe jara finde goo mi ñamri ene ñallata a gayila muttude ita seyti moƴa ɗiɗa andi ko enen jeeyi ɗum ita seyti ko enen jeeyi jara seytane moodi am kadi no ninde ɗe gonduɗani
a inni a ƴetta yoɓiɗɗa men naɓa kan janani hara yiɗa heɗa mile ko milaɗa ko mi wandete nanno yaay faɓe no toñana aw awa yo dewi je yamba mo heɓi puure e hoore ɗi yone alo wi komin kadi fayin noddutuma komin kadi fayin noddutuma hay sa landaki kori jan natana mi wi gere janngugol e gere lekkol ƴettu ɗum fof tumba e saako haɓɓa joɗɗina to tan mooɓa ko wonanma ka wonɗa ton fokkita jooni ara tawanan ɗon si tawi a wata fokkude ka jemma ɗum no wiyeteri wattoɗa e laawol ngol ara tawani ɗo goto nawna goto maya komi wi'i ko ya waɗu komi wi'uma kon anani awa si Allah jam ako curbini siwta piili ko hay yula tuuba ƴamanaymo ko ɗon fewndi ɗen Kade bani. Kade bani. waɗi suur Kade kombo inte mamsu. Kade kombo inte mamsu. suur ko fiman sur wonɗa sojude ɗo fiman sur wonɗa sonkude a sonki ko jara sonkude suur ko woni Mansour Kade tawinan ko hombo woni mamsu. Jaga an hiɗa andi. So yiɗi en mi ɗo yomi habbo han waɗa examen ma yomi habbo han waɗano ɗo mi habbo han waɗano jaka hiɗa andi ko fiyoɗo kadi sikka ɗum ɗo suur sikkananoma ɗum ɗo kadi suur jooɗi mi jooɗo fiyon ɗum jooɗo jeeɗo mi yewtama par ce que a wata arde tumɓe ƴetti allirmo mi anda fof ko joɗɗa mi yewte Mansour on mi falaka Mansour hande falaka Mansour jan suur Mansour on mo yiyata ko yayam addi on inni ko yo jamba kono min taw déjà aɗa andi enen ɗiɗo ko suɓodirnoɗen ɗon min gilan jogii ɗon haa wetango adde mariage men si woni min ko mi wino e habbo mino mbaɗa sikkude ko goɗɗum ngoo sa woni pré hande min kadi mi woni prét hande si tawi kadi ko janngo fof muɗum ñande falɗa o waɗa jour min halan ko hande falɗa joni noon ko fiyonde mimminani nene yoɓe yew kam kan mbiroma ɓe hiide e maɓɓe ɓe inni ɓe Mansour yalti fiima sul mi ala feere goɗɗo yaltata fiya mi ala nden feere mais min noon mi inni mi falaka Mansour ko yayan naɓi ton Mansour mi falaka Mansour sul ko an mi yiɗi déjà min nene noddinolam ɓennila e mi yawla andi ko fi programme wara har lam fawde ni jon en fi yawde donc sim fam an e Mansour on wona accord wondema o jombete mi anda hoko onde mi yewri ka suudu ka nene noddunolan haalnimi ɗum mi anda no mi yaltiri ka suudu mi anda ɗum ɗon ɓernde ma nden ɗuuɓi suur dan yiɗe
Ide. Mami kati. Ona problem lan fawde ni pijandi. Afami. Jara sonko wi do man lando da lando. Be ande arda ho dar de vitesse jidi goddo ho anda. Allah. Kok dong. Reza dikin jido. Suri do ya ikambo. Abena no wali ke dong. Iti mana dong hai transport on kami jen la tamba. Saya ko fino mana do transport on dum yobe. Ada video la fi. Ina jo ayo tie jam ko. Meu tie jam nen. Alhamdulillah rabbil alamin. Kono mi monta ini lari do nen. Ni anda ay ko honno mi mobiri. Mi do sikkata beni hare ko tanade e pay do fitti. Ina tana Allah dam den tana. Amin. Noddirani matana. Noddirta matana. Yo Allah dam den kadi tanana. Amin. Ko woni tunno. Jangu gongol no moƴƴiya. Hino fotiya. Hino weli. Hino haani. On ko dergal ngal ɓuri. Hande ka wonɗa ɗo. A fewndi ko jombede. A fewndudi e muudi. Fi Souleymana no. Ko hiɗa andi. Miɗa andi fo no andi. Kono noon min hari a yeyata kilan hino wodi goɗɗo ko kadi mo tanaduɗa. Min nene. A ala hay goto mo tanaduɗa kadi fi dewgal harana Souleymana. Yayan de o yetuma antuno ɗo goɗɗo. Iwɗo Europe moyne Imam Soul. Yaya ma wotuɓe ɗo Guinée giba honde tuma. Ɓen yaaru ɗo wa colu ko beni ma hino wiira kene ko seeɗa ɓe acca yottoje ɗe. Yaya ma présente ma ɓi honde tuma yaya ma yi. Ko yayan adduno nen. Ɓe yehi ɓe rondoyma iPhone ji ɓe rondanima mbuɗi. Wo kamɓe on falande jombe. Min yayi. Min onon o yeggiti suul hino tanila ngila komo woni pay no hay piji ay location men on fof muɗum ɗo ko ñameten ko yarten fof ɓe komi jangirta fof kanko fawti. Ɓe dari ɓe no kamɓe Captain Karim. Wo ko on Mansourjo. Min mi anda Mansour. Yayi. Déjà taw min mi gaynal taw jangude. Jombe gollam fewno min ɗum no lawde. Min ko on ɗon mi andi fi. Mansour on noon ko ɓiɗɗo weldijo an on debbo weldijo an kawtira ha on no kawtirende ko ɓoy ko woni tun ko o yahata hari ko abbay ko o woni Mansour on noon kadi yariɗo ardi e nene mum. Ɗum nene. Mi wi'uma Mansour on mo yaya ma hollidirnoma e mum si yehi on o ari ɗo o ardi e nene makko ko heɓe yiide e baɓe ma. Joni noon hino ko woni ko ndan pojju ndan hollade ko an andi ko hombo faala e jombo ɗum ko mo faalaɗa e jombe wo ko on men okkete ko ɗum waɗi ɓay woni jiɓol ɗu ɓeeɗaɗa min yomi nodde am ara laɓɓinanana lanni. Hilan stressi fewndo ɗo hanka mi anda nen. Parce que piji ɗin dépassila. Hega a selay miijo sela koye susiyoy ko abbay kon keccunde ko hay fuu so hewtanalima taw sakko inna feƴƴi ko ɗum woni hay a gaynaka heɓede taw sakko nayna hunde feƴƴirima waɗu aduna ma on doyi waɗa hakkille maɗen doyi regila hoore ma. Mi wi'ima min on min nene ma min komo wiwɗa heɗa yiɗi wo ko on mi okkata miɗo andi kalɗe baabe ma ko on okkata ko ɗum ɗon fof mi mari ko mi walanta ɓiyumen tun han ko woɗo yiɗɗo Nasi joni ndare. Ndara hunde tuma
Song dolantung, song bilang pomboy. Saya tak ada song dah kena. Pellet mi anta. Tapi dum pellet na nung harang ha. Biar nene ko do mi fala. Talang e kumpa. Ini go dun hai lo kali du gano ani no. Ay tolang ko basi sede do hande. Nanu harande ko ni do kadanki ma. Ene on defan. Vimi. Così mi defi. Si mi defa. Wala nan ko bo fala na. Te nyama ni tawne ene. Yo. Alela ndon. Ko dun dogo ila woto. Wala nan ko hombo fala dai. Apela taw yewtude yam loto hala. Yam hanya def fekke mi walo mi awlo jigina yam mi aldama. Wolde teni min de ko be ko wolde tan jagam. O da jallo. Ay mi woli a wattino lan suuda ko. Nene mi mi suuda ki on kono. Ay mi woli dum joni a curbina wattino lan suuda ko ni wawol nayna. Ode no heewi de nene. No heewi ni mi Sa woli dum to wol. Goddo ko si woli si opiji ko ita. Joni yewte kikide. Kadi. Ami ngal de ma ju. Joni on ajitam na tatam. Si tay non si alla jabi. Ami ngal dai. Nar jono humbire mi. Hajja. Nashir. Hande adnam. Min andaza ka leydi mi woni esla kam ɗo ba ala ko ɓuri sattude ko aduna ɗo yewtidu ɗen tuma noon kadi tawa hara nini ni ko baba ma tigi huttotomo tawa ɗum satti hande sabu ma baabe ma hutkela sabu ma hande jomum ɓurɗiɗe kala min reedu woni nene ɓiɓɓe amɓe min woni faddi ko min hitta baabe baabe men ko gonga ha hande yitere maɓɓe to alka kono ka ɓe nanno inde makko ɓe inni kuttaako ko beeni jombam hande ɗum fof waari keeredi min chérif ha hande mi ƴettaani client jo mi naɓi ko entreprise ɗo gila mi fuɗɗi gollugo min e ni hande ngaddi ɗum fof ɗum mbawi miide sikkono ɗum ɗon fof ade sabaali komi daga sabaali fof mumtire ɗum nde sabu ma min kada mi naɓi min e baabe ngam ɓe ɓurtinolam hutare men ɓurti ɓeydade nde andani nde hoore ma min ko sabu o projet construction ɗum min namna piiji ko sina andi fosalan ko ndemi kono somi andino mo andina ko ni ɗum yaltude ɗum fitta Chérif. Andi ko non ne a faamaani sa ƴetti hoore maaɗa e hakkille maaɗa anan ngi'i miijoji innugol ɗum ɗo heɓaala ɗum ɗo heɓaala kaya sippude ka aduna ɗo neɗɗo bee ko hakkudeejo e puis taw min mi faalaaka ya wowlana fii affaire teere ma darnude par ce que o entreprise ami min mi yaltay ɗo mo fuu fuɗɗaaki a faami teere ngo han jooni min hajja komi jooɗi ɗo mi annda ko woni mi yahaali mi yiɗaali gooto ƴettaalan naɓe to a faamude on teere mo 150 métres carré 150 Como 150 ɓe takko mo 200 e mi falju mo 250 métres carré est ce que ɗa faamude min mi annda fii ɗum ɗon e kadi a faala tun sattinde ko satta jooni baabe ma so ɓe inni sina kadi a jombata
mi ɗo ɗo ɗuɓure tan inata est ce que la femme la wawi wonde fiancé ma la wawi wonde kadi cliente yo ma on fof est ce que ɗa famude mais sa ƴetti ɗum a waɗi ka hoore maɗa déjà a inni lanɗo joni babe ma ha hande iyali kadi min mino lanɗo siko jombugol tum ala probléme miɗo yiɗuma ko laaɓi pos mi sattinanama kadi piiji ɗum fof awaɗan joni ƴettude naɓa holla babe ma innani ɗo kadi min ko hajja minnete on ɗo wiɗalan ko kadi lawa inde ko hajja kadi so minnete ba probléme ɗo ɗon si hewti kadi ɓenni ko ma tum adda cliente jo yiɗalan ɗo ettala naɓa inna oɗo mi addi fi ka gollemo mais ɗum no ɓuri ko jottoɗa ɗum susiyoɗa ko inutile noon chéri to ɗum mi ñaɓama fof ko miɗo wawi wadde si tawi ko ɗum ɗo wonnoɗa bonnude ɓernde adon ko ɗum ɗo mi tubanima so